assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine e gande kese, on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisalan men dendagal wondima hande gonɗen fof. Yo en calmini dendagal wonɓe dental ɓe e goto goppani, en calmini kadi pelle men whatsapp fof. En calmini mawɗo meɗen alhaji Moussa Yero Moussa Ba e ceerno hoodere pinal Ba, gardiɗo staff dental ngal e ñawaji dental ngal. En calmini ceerno Adama Ba kadi e joguiɗo compte chaîne YouTube diine e gande kese. En calmini ceerno Hamadou Abdoul Aziz Ba e kadi neɗɗo gando weeyo ceerno Guisse, onon fof calminama beltanama. En calmini ceerno Cheikh Oumar Alfal Fullani e ceerno Cheikh Oumar grand praticien e ceerno Sall e dendagal wonɓe dental ɓe goto goppani. En calmini adiniji ɗi foof e dendagal ardiɓe googu juɓɓuɗi yo Aissata Abdoul Dia Isaga Samba e dendagal wondiɓe men toon fof hay goto woppaka. Yo ceerno Abdoulaye Sissoko, onon fof calminama beltanama. Yo eyyi tigui rigui hande yewtere meɗen yahata ko faate mbiɗen diineji ɓooyɗi e diineji mayya en. eyyi mayya en ko population ɓurɗo e nder Amérique, guilata Amérique du Nord ha Amérique du Sud e hakkude foof, Amérique banggue worgo e rewo yamo hakkude o. eyyi ɓeeɗo ngolɗo leñol indien ko ɗo ngol wurno duuɓi ujunnaje ko adi gargol tubakoɓe e nder leyɗele Amérique. yo woni to banggue worgo to espagnol en portugais ji natiri e banggue Amérique du Nord woni Amérique rewo, banggue rewo to tubakoɓe Europe naaɓe, français ji, anglais ji e kadi mbiyen dendagal woɓɓe ɓe Irlande naaɓe to natiri to. yo ko noon pecciri aduna ngo noon kaɓe natiri e Afrique kadi woni ɓeeɗo ko espagnol en e portugais ji e hollandais ji e allemand ji e français ji e dendagal tubakoɓe ɓe gaari ciɗodiri ɗeɗo leyɗele aduna, kamɓe gaddi finde e fewnude kaɓirɗe bawɗe yahde to woɗɗi ha jomumen mbawa gandanɗa hoorema lumboyade maaje mawɗe jaaha nokkuji goɗɗi kewɗi goɗɗuɗi kadi ni mbawa feccude aduna ngo. ɓe pecci Afrique, ɓe pecci gandanɗa hoorema Asie, kadi noon ɓe pecciri kadi Amérique. yo eyyi tigui rigui mbiɗen ɓeeɗo worɓe wiyeteɓe mayya en ko hono mbiyen e civilisation woni pine Firawna en ɓe gonno. woni Firawna en joguima pine fodde wonde duuɓi ujunnaje 4 ha 5 ko adi jibinede Annabi Isa e ma won capanɗe 334 walla 344. Firawna woodi gandanɗa hoorema nder leydi Misra. e même temps oɗo civilisation aduna ngo foof no joguino e ɗeɗo gande gandanɗa hoorema mahagol ko wayno pyramide uji mawɗi jogo allaji muɗumen ene ndewa diine ɗe gandanɗa wona Allah goto ko allaji kewɗi e Allah nangue e Allah hendu, Allah gandanɗa hoorema e façon no ɓe jiiɗi fof ɓe noddiri ɗum kono ɓurno hewde ko rewɓe allaji nangue en ɓe. yo eɗen gandi eyyi woni mbiɗen guila dawa dawi neɗɗo yiiɗi ko dominde kala dendagal ko taari ɗum noon. e kono noon no ɗum way waade fof woni yimɓeɓe ɓuuri sembe ɓe, woni kulle ɗe, woni leydi ndi, woni leɗɗe ɗe. so are ladde he o lewata ladde nde hawo dañoto hoodi o heñña hoore makko ɗon hawo yiya ko woɗɗina ara o wawa renade. so are nokku o ƴewata ko yimɓeɓe wuurdi ɓe mbiyata ɓuuri ɓe hakkillaji e sembe, o ƴeewa no mardiɓe, no woniri mawɗo mabɓe e no hulɓiniriɓe e no fecciriɓe haw wawa kadi heƴƴe ɗon, haw wawa laamade ɗon. yo e leydi ndi kadi kala to wawi arde kadi noon waɗata ni anko oɗo neɗɗo. yo woni neɗɗo ko dominateur e ko ɗum yiɗi ko dominde e gam ƴeewa mbere gurdam no ɓeydo ɓoyde e juutde e ko yiɗi ko addi ko e ko woni ko. woni mbiɗen adan ko ɗiɗo diineji gorno, diineji e rewannoɓe nangueji e rewannoɓe allaji kewɗi façon foof. no woodi Allah, no woodi Allah rigango, no woodi Allah ndiyam, no woodi Allah hendu, no woodi Allah gandanɗa hoorema ɓe mbiyat ɗum ko nangue, woni majusi en koɓe rewannoɓe nangueji. e on diine noon ɓuurino yaajde e dendagal cengde aduna ɓe foof. oɗo diine e nangue, rewde nangue o ɓuurino hewde e dendagal cengde aduna ɗi ha aduna ngo fof wattina rewde mo. e yo ni woni hay goto daɗano on saaha e nden ɗon bonande. e kono kala saaha kadi jomiraɗo nula annabi ara kadi siftinde yimɓe wonde Allah goto fakɗo deweteɗo no woodi, kono hatta joomen sembiji lamɓe kewani jabde on ɗon Allah goto o kewi jabtan hen Allahji min polotoji ɗi wanno ɗin noon mbawi lamade yimɓe ɗi wannoon ɗin ngala loi ni fois, ngala gandanɗa hono yurmene, ngala gandanɗa hoorema dendagal. e kono wiye wonde janggo so tawi a waɗi ɗum ɗo ma tawi ɗum ɗo yeeso ala, ko mbaɗɗa fof tan ɗo joni joni joɓeteɗa. e yo lakara ala. e yo ni woni mbiɗen neɗɗo ko noon way. e caggal ɗum so annabaɓe gaari, so tawi lamɓe ɓeɗon jaɓino diineji mabɓe, kadi lamɓe ɓe ƴetta diine mabɓe o, diine annabaɓe o, diine asmaniyankoje ɗe, kadi piira ɗum yimɓe, mbarda ɗum yimɓe, leftira ɗum yimɓe. woni ɓe tawa noon wona to Allah ummori tawa kamɓe ɓe ɓeydi hen koko mabɓe koko mbaɗanno ko ɓe ganda noon gam yidde laamade yimɓe ɓe
ɓeɗo yimɓe tawde ɓe keeɓi kamɓe fof ɓe jaaɓi oɗo diine lamɗo ono jaɓɓere diine nde sababude beelen leftira ɗum e yimɓe waɓɓe saliɓe ɓe taw watta hen gueɗe mum ha heewa gila dawa dawi ko noon wayi yo adi hen koye diineji yahudiyankoɓe woni diineji gandanɗa hoorema tawretiyankoɓe mbiƴƴiɗɗe wona yahudiyankoɓe tawret ɓen ɗon no gaari nde no keeɓi diineji muɗumen nde kala mo jaɓani ɗin diineji mbiyanno ɗum ko kefeero no foti warede ƴiƴam no dagui e fof ko infidèle joom no foti warede ay lamɓe ɓe jaɓino ɗin ɗon laamuji ɗin ɗon diineji gone lordude ɗum yimɓe ne mbarta ɗumen yimɓe ne leftirɓe ne laamoro ɗum yimɓe taw noon cangi diine annibi ono wano ni wona ɗum annibi o yamirno wona ɗum woppuno wona ɗum haalno e deftere makko e jangguin makko hayso ala deftere jangguin makko e o nde ha ɗum ɗon ɓenni nde woni diineji ɗiɗo gaari woni diineji isayankoɓe almuɓe muɗum caare aduna he o caggal nde o ɓenni nde ni woni gone leftirde ne mbara yimɓe yana ha ɓoye aduna ngo fof heeɓi diine ɗe hewɓe keeɓi diine ɗe ay lamɓe ɓe romeji lamotono aduna nden ɓenne kuuli tawi gandanɗa hoorema so tawi jaɓani diine ɗeɗo yimɓe muɗumen jaɓata deeje ayi ɓe jaɓi ɓe pelliti ɓe naati diine nde ɓe naati oɗo diine nde diine christianisme nde kamɓe gonno lamɓe ay ɓe ɓeydi lamade laamoro yimɓe fof kadi diine ɗe eɓe piya ɗumen eɓe mbara eɓe lefta ɓe gadda hen ko alano hen e nde yana ha ɓooy kadi diine l'islam ari diine l'islam ari nde kadi tawi gandanɗa hoorema ɓeeɗo jeeɓe diine l'islam to telli e mumen ɗo ko yimɓe jahiliyankoɓe bonɓe gonno ko ruggiyankoɓe ko wariyankoɓe ko haɓannoɓe beeli haɓannoɓe boyli haɓannoɓe e leydi waddannoɓe cokki jamma ñalawma fawannoɓe gueloɗi e beyi e baali galleji men hay rewɓe men min mbaɗanno e cokki wonde sa pooli nawa yo ni woni ɓeɗon ene keeɓi diine l'islam nde ni woni ɓe mbiya kadi ɗum ɗon fof moƴƴani yoɓe goppu kono noon e won hen ɓe jaaɓi goppi won hen kuuli goppi won hen goppinama force goppi e won hen lamɓe ne gaari nde kañumen ƴetti diineji ɗum ɗon ko wonno e jahile saaha jahiliya ko e cali ɗum woppude battiɗum e diine l'islam e batti lordude wardude ay diine l'islam ɗe pecci ha heewi e won hande so nelaɗo sa sallam hande sa ari artina e aduna e hande wiyama ɗum ɗo ko diine ma tan ne wawi yeddude wiya ala ɗum ɗo wona ɗum ɗo accunoɗo ay donc firti ko onne ɓe majjini diine muɗum puɗɗi wadde hen gueɗe kewɗe ewo ni woni e on ɗon saaha mbiyen duttoɗen joni seeɗa yeeso e caggal e to mayya en toppaɗen ko toon jiɗɗen faade e ɗum ɗo ko jubben tan diineji ne mbano e ɓeɗo mayya en kamɓene ko Allah nangue ɓe joguino woni Allah kamɓene koɓe ndewanno ko nangueji e ni woni eɓe jogui noon kulle goɗɗe cehaɗe walla allaji lokku woni Allah tan diwan yeru joni gandanɗa hoorema hoodere pinal ba joni diwan men ne jogui Allah e woni Fadel Ba en délégan diwan men kamɓe ne jogui Allah joni noon Allah mawɗo o goto no woodi no en yeeji ni les régions fof no jogui Allah kono Allah goto mawɗo o no woodi on woni ɓurɗo sehed tan ha mawni ɓurɗo labtude o ɓurɗo andede o e kamɓene mayyaɓe ko noon ɓe mbano Allah so nangue o ɓe ndewanno kono noon ɓe jogui Allaji lokku woni Allaji to mbaɗanno sadakeji mabɓe to gandanɗa hoorema to mbaɗanno gueɗe dendagal koɓe ndewranno Allah mabɓe o kamɓe ɓeeɗo mayya en e ni woni ɓe guure oɗo nokku ha tuuba koɓe gaari cariɓe banggueji fof espagnol en cariɓe portugais ji cariɓe e to banggue Amérique to woni Irlande naɓe ɓeɗo cariɓe anglais ji e français ji e dendagal yimɓe arnoɓe Europe naɓe umminoɓe toon gaari toon ɓe kono noon kamɓe ɓeeɗo e ɓeeɗo mayya en kamɓene ɓe godino ɓe joguinoma pyramide uji mawɗi holko wonanno e pyramide uji mabɓe e kamɓene kamɓe ɓe cakkotono ko yimɓe noon ɓe ndewranno kamɓe allaji mabɓe ɗi kamɓe namdotono so tawi coñal yiɗama yo moƴƴi walla so awdi yiɗama yo fuɗa ha moƴƴa ɓe cakkotono ko yimɓe ɓe gaddanno ha heewa boomi gandanda ma tokosi ɗi ganda rewɓe ne ganda worɓe ɓe gadda ɗumen ɓe kirsa ɗumen walla ɓe ceeka diri mumen no guuri ɓe jaltina keeñe muɗumen ɓe joƴƴina e dow pyramide uji he ni woni ɓe mbiya wonde kamɓene ma worko ari nawa ɗum wooda tan kullel ari e yaada hen nawa ñamuya ene wowi wadde ne ɗum ɗon e wiye wonde Allah o jaaɓi wonde dendagal gandanɗa hoorema e koɓe jiiɗi ko ni nden hitande e putgol ngol moƴƴe e so putgol ngol moƴƴi kadi yeehi ha moƴƴi kadi jaɓirni hono jaɓirni ɗo kadi wiye wonde ɗum de sirani no wawi e Allah o kadi nela hen jaayi Allah no sohli kadi rewɓe kadi walla no sohli kadi ƴiƴam ay ƴiƴameji kadi gadde kadi duko e miskineɓe kadi mbare nangue mbare ni woni gandanɗa hoorema kadi jaɓirdi moƴƴa so yi kadi ha wufti ha moƴƴi kadi wiye sirani no wawi colli gara ñaama walla ma baɓɓatti gara walla ma tenke gara Allah o jogo nulde mabɓe ɗum ɗo Allah o noon wona Allah oɗo goto mo kalten Allah goto takɗo ala Allaji mabɓe ɗin ɗon tan ay ɓe gadda sadakeji kadi ɓe mbaɗa kadi e kamɓe ko noon ɓe gurduno e kamɓe noon bonande ɓe mbaɗanno nde e ko nden bonande Firawna en mbaɗanno ko nden bonande yimɓe ardiɓe mbaɗanno ko nden bonande kadi hay wonɓe diineji ɗi mbaɗata par ce que won noon hunde koko wahlita wona hunde ummoride directement sen mbi diineji ɗi diineji asmaniyankoji woni diineji tawret en linjil en zabour en
e woni gandanɗa hoore ma l'islam en joni noon sen ƴeewi hannde wara goɗɗin mbay heewde ni hannde kala diine jiiɗa cikka ɓuri goɗɗo wawde warde holko waɗi noon koɓe change uɓe hunde wona ni hunde wano kamɓe mbatti hen ko laamorɗi noon sa watti ɗum e diine tan e mbara e dow inde diine wiye wonde ko julɗo o wari walla ko d'islam o laamori o wari walla ko chrétianisme o laamori o wari ko yahudisme walla ko tawridisme o laamori o wari kono noon wona diine ɗe mbari wona annabi o wari wona yamirore Allah nde wari ala ko yimɓe ɓe kaymen ɓeydi hen ɗum ɗon donc firti ko gila dawa dayi ɗum ko domination ko neɗɗo way noon ko haqqilantagal neɗɗo way noon to banggue diineji asmaniyankoji to e to banggue diineji gandanɗa hoorema rewoɓe kulle e kaaje rewoɓe ɗum ɗo kamɓe fof ko waroɓe e kamɓe fof goto fof ƴewata kono laamori kono sa ƴeewi o fond wona hunde wona noon arduno koko waylita koko wahla lamɗo o joni e omo andi o population fof jaaɓi ɗeɗo diine alay saago lamɗo ne tuuba wonta julɗo walla wonta chrétien walla wonta e gandanɗa hoorema e tawreɗiyanke e kono noon o wattima ɗum ɗon ko yimɓe ɓe beela mo wawa ɗumen laamra ay so laamima joni o wonti kadi dow mabɓe kadi toujours o laamo ɗum o fiya ɗum waraɓe omo waɗa mabɓe gueɗe bonde e ko ni woni aduna ngo gila dawa dayi won jinɗen haalde ɓeɗo mayya en kamɓene ko saaha ɓe gordno eɓe joguino laamuji mawɗi laamuji ɓoyɗi laamuji kewɗi laamuji cañƴi laamuji ɗi gandanɗa hoorema sinno nden ɗo mbano rendude ni ko ni nden tuuba ko on saaha tuuba koɓe garno e mabɓe e mbawatano laamadeɓe ha ina peccaɓe ngol peccugol saabu eɗen gandi sahane Firawna en goodi nde hay envahisseur goto woni yimɓe aroɓe no bonna ruggiyankoɓe meeɗa ummo leyɗele arabeɗe gaare mabɓe meeɗa ummo ga e leyɗele goɗɗe gaare mabɓe ni to tubakoɓe ni to wawi wonde ko kamɓe laamino aduna ngo kamɓe mbawno aduna ngo kamɓe ɓurno hewde sembe kamɓe ɓurno jogade armi ɓurno rendude yo joni noon ma yaani honon mbano kono no yano ha ɓoye hunde ne usto seeɗa no feccoro seeɗa no fecco yeehi ha yetti jamanu moderne o ni woni noɓe tubakoɓe no arabeɓe gardi misra kefti ɗum ko ɓoyani ko woni ko noon kadi tubakoɓe ɓeɗo naatiroye Amérique du Sud e Amérique du Nord o ina puusaɓe guure mawɗe hen ittaɓe hen ina mbaraɓe ne gadda mabɓe rafiji muɗumen gonnuɗi to leyɗele mumen ne donki dañde safara ne gadda no daaɓiraɓe ɗin rafiji beele ɓe usta e maayo ne gaddanaɓe koɓe ñaami ko jaari ne posno ñamduji e yarduji eɓe ɓustoro seeɗa population ene maaya ne doga ina woɗɗo guure mawɗe en naata nder laddeji ha ɓooyi gonti yimɓe laddiyankoɓe foof ɓe pella jawdi mabɓe ɓe mbara ɗumen eɓe mbaɗa ɗumen gueɗe bonde eɓe ustaɓe eɓe ƴeewa mbete ɓeeɗo ina natta wonde yimɓe ladde mayo ɓe garta wuuro walla to ronkiɓe natti wodde yo ko ni colonisateur en mbanno e gandanɗa hoorema oɗo Amérique kala indien mo jiiɗa kamɓe jeyno Amérique kamɓe gadi Amérique ɗon ɓe tawa e nder Amérique ɗon tawa ɓe tayna kanŋe ɓe tayna kalis eɓe jogui ngaluji mabɓe ɓe gone leyɗele mabɓe kamɓe jeyno laddeji ɗi ha New York Manhattan to woni ɗo hande ko inde indien woni ɗo Manhattan ko inde indien woni ɗon ha yettanema mexicaine partout kala to mbawɗa yaade ko kamɓe jeyno ɗon gonno ɗon kono tubakoɓe gari ittiɓe ɗon mbaɗiɓe colonisé mbaɗiɓe barugoji bonɗi gadde e mabɓe rafiji ɗi bonɗi ɗi gandanɗa hoorema ina gandi ɗin rafi so gaddama population so cafraka mayata goppiɓe mayideji bonɗi kamɓe ɓe gandano ɗin rafiji godano mabɓe galano e mabɓe eɓe joguino rafiji mabɓe kono kamɓe mbawno safrude rafiji mabɓe yo kono noon kamɓene ɓe ndewanno ko ɗiɗo allaji gandanɗa hoore nangueji sadakeji yimɓe e wadde gueɗe bonde hono diineji ɗi mbaɗata ɗum foof gotum yo donc seerni ɗum ko diineji meɗen e enen koko wayla woni koko wayla ko neɗɗo arata jogoɗo yiyande mum joni tan wiya wonde ndeɗo yiyande ko taye sur mesure il faut mi fonda ɗum e yimɓe ko wutte tan mbiɗo ñoota mi fonda yimɓe woni tan neɗɗo yiiri so ni tan no jiirumi ni wodiri so wona noon tan jomum wondani am ay donc fecci hande ha heewi waɗi laabi ha heewi waɗi façon ngaji ɓeeɗo ko waroɓe ɓeeɗo ko funtoɓe ene mbaajo gandanɗa nawde yimɓe tona diine to ɓeeɗo gandanɗa hoorema nawaɓe ha nder tawa mbima wonde ko mbatta ko moƴƴani nawma ha nder tawa ko mbaɗanɗa ko ɗum woni ko woni toon ko tawa an yejjiti ko maɗa ko yo donc ɗum noon mbiyetena ko neɗɗo fof yo janggu Allah reena en e jeyɗen fewjoɓe jeyɗe tawen fewjantaki Nelson Mandela wi kala fewjanɗoma ka tawaka fewjiri ko yo bone maɗa yo donc firti kala ko fewjana kala ko gaddanoɗa kala ko fewjanɗa aɗa waɗane sardingue aɗa waɗane woydu aɗa waɗane lawol aɗa waɗane ɗum ɗo so tawaka ne fewnte a tawaka ne waɗate a tawaka ne fewjete andu ko yo bone ma tan ko ya waw laamede tan sa fewjanama luwa wiyama o luwa woodi a tawaka nde ko fewjete ala e fewjuɓe fewjira tan ko yo bone ma ɗum noon neɗɗo fof janggu ƴeewa mbiyetene jooɗo e dow fewjoɓe hayso ka wona barowo kam gandanɗa hoorema hay waroɓe yiyata taw ko fewjata ko beela an ɓe mbasa warde walla ɓe mbasa warde ko umme maɗa walla ko jeeya e maɗa e voilà ɗum noon bandiraɓe on calminama beltanama on jarama ɗon jinɗen jubbude seeɗa tan e diineji ɓoyɗi e mbadiji muɗumen e ngol ɗo leñol biyetengol mayya ma en neldu ɗo koɗorɗe mabɓe mbaɗen koɗorɗe fira won hen ɓoyɗe kamɓene ɓe godino saaha ɓoyɗe won hen mahaɗi duuɓi ujunere ko adi jibinede annabi Isa won hen mahaɗi hayni ère Isa taw Isa ari ha yettima duuɓi hedde temedde won hen ko nden mahagol ngol noon waɗi ko way kono poupée risni joni kamɓe so oɗo lamɗo Firawna mabɓe o so mahiɗo joni pyramide
oɗo pyramide joni o towi so goɗɗo ari wona ina eggino ɗon koko nder makko kadi ma dow makko mahata goɗɗo ayi seraji makko kadi waɗata goɗɗo so waɗima goɗɗo kadi ɓuuramo towde kadi yaaha dow makko e goɗɗo kadi so ari kadi lomtima kadi on ɗon lamɗo kadi maha kadi goɗɗo kadi diida kadi e seraji on ɗon kadi o hurla on ɗon kadi gonnoɗo ɗo woni mbiɗon coupéris woni ganduɗa valise goto joni taw valise aji temedere nana e nder muɗum sa yaltini valise el ngel tokusel ɓuggel famɗude ngel rewa hen goɗɗo ko noon pyramide uji kamɓe mahiranno yo mbaɗanno kala ko neɗɗo ko waɗi ko bamum ari e ɗima ari waɗa ko ɓuuri ɗon so ɗima ɗon kadi waɗa ko ɓuuri ɗon mawnude kadi kono fof tawa nder heedi yo calminama beltanama on jarama